WINNDERE. bismillahi allahumma salli ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. ɗum noon ko ardi fof haade men wadde hay hunde mbaɗen aadi men enen julɓe ɓiɓɓe fuutankoɓe ɗo gowɗen wadde ni mbaɗen fati e salatul fatiha yo Allah addanen moƴƴere yo Allah addanen kadi ko ƴewete ko fof yo Allah nawnu eyyi bisimillahi اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل وسلم على الفاتح لما اللهم صل وسلم آمين يا رب العالمين. wala on calminama bandiraɓe sehilaɓe militant ji sympathisant ji yiɗɓe e yaadiɓe Amadou Samba Kane on calminama goto fof inde mum e mbadi yettode muɗum on calminama kadi e inde dental e inde parti men kesso ɓurɗo andirede Jamm e nafoore e gardagol Amadou Ba e rendini hande ko gonɗen koye programme campagne électorale eɗen mbawi wide ko dango ko course mais kadi ko ɗum examen surtout oɗo élection Allah waɗi en gonani sara e nder ko yahete e Sénégal ko donc nde tawno neɗɗo meɗen leader meɗen jaadiɗo meɗen jaatigui meɗen kadi jeeyama e toɓɓaɓe ɓe mais surtout o haɗani tan e toɓɓede mais o waɗa ko tête de liste départementale so en dendiɗo hande ko saabu ƴewde finalité o hol gartam gonanɗam en enen e suuɓa oɗo mo Amadou Samba Kane suuɓa gam wonde tête de liste département de Kanel e parti Jamm e nafoore mo Amadou Ba ina yooɗi saɗa yaha hunde ganda ko ɗum woni ko surtout ganda kadi so tawi ko jaata ko wonmo ndewɗa oɗo mo ndewɗa o holto faruma e holko o toɓɓi kanko ko ɗum ɗon waɗi potɗen rendude hande no parti ɗi fof mbaɗirta ni eɗen mbawi wiide ni eɗen tardi mais mbawen haaldude surtout e nder meɗen piɓodiren e nder koye men gadodiren e nder koye meɗen dadoɗen ha tiiɗa tindoɗen eɗo fayaɗo e yakare nde woodi kadi nde jonde nde sa daari ɗum a tawat ande yooɗi no feewi sehilaɓe Amadou Kane ko ɓooyi yaadiɓe makko ko ɓooyi musidɓe makko yiɗɓe makko fof ne ndendi ɗo sukaɓe mawɓe rewɓe e worɓe donc ɗum ɗon déjà ne namni weltanede mais foɓɓanede on mbiyama bisimilla moɗon voilà gasata noon so wona kucciten e mawɓe men yontaɓe wonɓe ɗo eɗen jeeɗo en monsieur Konaté salminama papa ko jaadiɗo Amadou Kane de longue date jolfuɓe ne keewi tindude hunde mbi lu yagga dëggala kala ko ɓooyi tan ko gonga en jiiɗo kadi bammen Diallo depuis Abidjan ko babam kawrumi guila Abidjan papa kadi merci d'être là mais en jejjitta sehil men musidɗo men partenaire meɗen jaadiɗo kadi allié fidèle maire Issa Dia par ce que ko kadi eɗen mbawi wide monsieur le maire n'est ce pas donc vraiment ko bawɗo yidde ko bawɗo coalition ko bawɗo yaadede o haɓani o amani donc on le voit toujours e nder caravane uji ɗi monsieur le maire merci d'être là jaafuɗon wawa wadde cité neɗɗo foof mais haymo inde mum innaka andu aɗa ɗo mais aussi aɗa e ɓerɗe aɗa e haqqillaji kadi vraiment aɗa wiya bisimilla ma kadi teddugal ma yiyama famama par ce que ɗum woni jaɓɓa ha gara ɗo hande donc vraiment on calminama sans tarde nde wonno en tardi fuɗɗade mi ƴettat konngol tan mi rokka ɗum papa Konaté alors donc o ƴeewa salmodirde yimɓe par ce que toɓɓe ɗe ɗo jiɗɗen haaldude tempo faar o ko holko woni législative mais surtout holko woni suɓede waɗede tête de liste neɗɗo fof noon ko pamɗa eno pamirɗa ɗo wawi haalde gam haqqillaji ɗi foof kawra e toɓɓere wotere woni jaaden holko woni kadi Amadou Ba holko addanimo kanko serindade yo hewɓe ne jii hen ko muusiɗumen no Jamm forani goɗɗum ɗum kadi woni hol exploit ji Amadou Samba Kane waɗi e Hamadi Hunare e guila ɗo watta tette e nder politique haw yetti ɗo machallah
e so tawi o waɗi député hannde ittama e nder Hamadou Hunare o waɗama député cuɓaɗo e Hunare hol nafoore Hunare na mbawi yiide hen ene weeli yewtidde kadi beele ɓerɗe ɗe ɓeydo waɗede chauffé beele yimɓe ɓeydo jogade cuusal e casal e pellital ngam wawde jokkude e makko ko ɗum ɗon woni sababu dental ngal donc kala ko neɗɗo andi hen ɓurta hen andude Bamen Kodde Konate donc tu as l'honneur d'ouvrir le débat mon père. mi weltima e jonde no feewi Amadou ko minen jiiƴi Tengu Rengo Amadou minen mbaddi gandarma classe en 1960 600 minen min goni min jalti min goppi hen Amadou guila nden Amadou ɓaymi politique o minen naddi politique kanko nannimi hen Adam Bunda nanɗo woppatami fena Demba Jong nanɗo woppatami fena mi weltima hen mi salmini bandiraɓe debbo e gorko suka e mabɓe fof mi salmini Allah jarama on jarama. Donc merci papa une fois encore sans tarder min dokka konngol ngol tan Issa Dia wonko jogi kadi ko salminiri Hamadou Hunare naɓe e no yettori ɗumen donc on vous écoute monsieur le maire. Assalamu aleykum bandiraɓe Hamadou Hunare naɓe mbiɗa wawi ruttade seeɗa ko tagui en wondude par ce que yimɓe hewɓe kewno yiide tan ko Amadou Kane fayi banggue tan Issa Dia fayi banggue ene woodi walla wodani hande noon Allah addi hendu wondu sabu Amadou Ba président men Amadou Ba coalition mawɗo o tagui hande Amadou Samba Kane e Issa Dia gonti neɗɗo goto ɗo noon haato wawi hadde wona oɗo élection tan haaɗi haato Allah haaɗi c'est important ɗum noon waɗi souligné ma hewɓe mbi wonde pourquoi o ene ɗo won noon ɓe kewani yiidemi ɗo hen kadi ko gonga aduna noon woni hen ko hendu keneli ya tan ara sen garti e temmen hannde o mbiɗa wawi wadde expliqué seeɗa ko waɗi coalition Jamm ak Njeriñ mo Amadou Ba waɗi o ko tagui mo wadde coalition makko Amadou Ba enen en gandamo ko Macky Sall holli en Amadou Ba e présidentiel o jawtuɗo wi ndewe o min ko o kolimi Sénégal e aduna o fof rewe makko sakket muɗum président de la république Macky Sall won hen e yimɓe ɓe fuddirno politique wiyeteɓe APR cali Amadou Ba mbi o wawa min ardade par ce que o jeeyaka nde société nde o tawaka o wawa min ardade woni haɓade mo kanko président de la république Macky Sall à l'époque wino haɗo noon yiiɗi change puccu waɗi o waɗi ko wonɓe ɗo ɓe hande ɓe keeɓi laamu ngu enen en nangiri ɗum ko ɗum jamfa ɗum waɗi Amadou Ba yeehi banggue muɗum waɗi coalition waɗi parti muɗum mouvement muɗum wiyete la nouvelle responsabilité ɗum addi oɗo coalition parti ji gauche ɗi foof kala wiyete parti gauche woni LD PIT AJ e woɓɓe fof jaadi koye makko e AFP et PS bien sûr jaadi koye makko ɗum woni noon e nder majjum paaɗen koye législative Allah waɗi o suuɓima maire men bamen mawnen Amadou Samba Kane yo won tête de liste départemental mo département de Kanel nde ɗo waɗa ha gasi kanko monsieur le maire Amadou Samba Kane o noddimi o wi Issa Dia mi suɓama départemental comme tête de liste so woni ala to gonɗa mboɗo yiɗi gara balla kam mbimi ko adi fof ko bellam kimmi hen par ce que wiyede ɓiɗɗo Hamadou Hunare na suɓama o département pour wonde député ɗum ko nafoore mawde kadi ko gartam mawɗam e nder Hamadou Hunare hande ha so holto mbawno wonde fof mo umortomi ara mi yantama saaha hande ko enen ndendi coalition ɗum ɗon jarani kadi ñaago kam hen mami liggane mami darone mami waɗ ɗum harde ko haram sabu ka ɓiɗɗo Hamadou Hunare najo ɗum tagui kadi wondude makko o saaha hande ɓuri ko ballemi woɓɓe bo kanko Hunare najo so dañi artat koye Hamadou Hunare ha so wiya tan ko député Hamadou Hunare par ce que mi hokkata exemple goto hol Hunare najo ɓiɗɗo goto Hamadou Hunare najo nen ɗo o yalti aduna o holto Dakar to Keur Massar holno hebno hon caɗele omo yaha jamma ha 3 heures du matin o hawre ramas nanguimo to ramas nanguimo ɗo e carte d'identité ƴeewe kamɓe fof ɓe nanggama
carte d'identité ƴeewte ɗo no ɓe jii hen Hammadou Hunare policier nanguɗo mo wi Hammadou Hunare wi eyi wi ko ano Amadou Samba Kane e Issa Dia jeeyda wuuro o wi wallahi o wi heɓɗa dogma heddiɓe o wi rewɗo jaaha heddiɓe ɓenne o duuɓi ɗiɗi min jiidatani min jiidato ɗo onen Issa Dia o ari wi Issa Dia an ati so wi kam ta tawa an Amadou Samba Kane ko waɗi ɗum ko andede jogade nafoore donc so woni hande député de à l'Assemblée nationale nafoore artata koye wuuro he ha so o wannanimo o hokkanimo wiye tan o jeeya ko Hammadou Hunare ko gartam bandiraɓe ene weeli ha so wannanimo ɗum noon pourquoi eɗen balloye woɓɓe pourquoi eɗen ndewe woɓɓe eɗen kasridomo ɗum ko hasdagal bandiraɓe gartan haqqille meɗen haqqillaji meɗen Amadou Samba Kane wonan en ɗo kanko joɗo jonnade Assemblée nationale kadi wona joɗade Assemblée nationale tan eɗen kandidé makko ministre so Amadou Ba so ɓi majorité omo wawi wondude ministre e so woni ministre ko kalmi ko batten haqqille no fewi so woni ministre Daf waɗi suppléant woni docteur Daf woni suppléant makko on artata poste députation kanko woni ministre so woni ministre enen fof en mbay naatde so en naati gartam ɗam enen fof mbawi huusaɓe liggeyaji e mbawi ko rewɓe financement ji enen mbawi fewnu wuuro ngo ha ɓuura ɗo fewde noon bandiraɓe perten guese meɗen ganden ko Hunare wallete wona Amadou wallete ko Hunare wallete jiɗɗo Hammadou Hunare fof hande foti rewde koye Amadou Samba Kane bandiraɓe mataw mi hano ɗo wono wadde monopolisé haala ka mbeɗe jogui haali ka kewi wono mi hano ɗo ha saaha gonɗo on jarama ka patriote ka guiɗo vraiment kadi ka pamɗo politique ne heewi ko wiyete politique ɓe mbiya ko pene tigui ɓe mbiya goɗɗum e goɗɗum mais mbaɗɗa ɗo koko politique ganduɗa c'est l'art de bâtir sa cité miijiɗa ko Hammadou Hunare mais miijiɗa kadi fodde miijiɗa kadi gonga miijiɗa kadi mbawka aɗa andi son ndendi on ndendini doole moɗon minen min malama donc merci beaucoup monsieur Dia sans tarder mi hokka micro o bamen Mamadou Sow assalamu aleykum bandiraɓe Hammadou Hunare naaɓe debbo e gorko cuhlel e manguel mi salmini ɗum mi yetti ɗum mi mani ɗum jetten Allah kadi no fewi wonko wirtiɗo ko heewi en meeɗani tinede to banggue felo politique depuis 1974 politique safti dogde ɗo henna wol ardinoɓe en e ɗum wol adinoɓe e ɗum ken ɗoftannoɓe ken wallannoɓe en balliɗo henna Kanel naɓe en balliɗo henna Sinthi Bami naɓe en balliɗo henna ko heewi en balliɗo Matam naɓe à 74 faade joni ko ɗiɗo duuɓi cakkitiɗi tan e mana Hammadou Hunare watti haalede Hammadou Hunare teska holko addani en teskede noon teskirɗen e mana ko Amadou Samba Kane ko naati e felo politique ko Hammadou Hunare teska so Allah addani en ha o weesi e ma waɗama e mana tedde liste e ma département Kanel o enen fof eɗen poti tinnade daroɗen nangen keɓɗen e mana ko heddinoɓe keɓanno ko tan ko ɗum arte meɗen ken duusannoɓe hande ƴeewen beele enen eɗen duuse en balliɗo en Matam naɓe en balli Kanel naɓe hande Allah addani en e ma ko ballannoɗen ko arti ha e meɗen tinnoɗen ɗum daroneɗen ɗum Amadou Samba Kane omo moti wonde président wona ministre tan omo jogui capacité ɗum wonde président omo jogui capacité majjum kono noon haadi Allah waɗi e mana o waɗama tedde liste e mana département Kanel o e ngalano kaalowo e ma assemblée o yeru lidel e ma ko ɗo en ekiti ɗo nanganɗen ɗum koyngal ha naati assemblée
hande oɗo saha wawani hoore muɗum ene dukano hoore muɗum Allah addani en noon e mana hande mo ene fota yaade dow toon e mana haala mboɗo andiri kadi so haalino kadi o heɗante omo jogui needi mum jogui gandal mum omo jogui e manam bawal mum ɗum no enen hunarnaɓe hay goto oto funtu hoore muɗum de hay goto oto funtu hoore muɗum kala ɗo jomum nangi e man so wona ɗo Amadou Samba Kane ɗo funti hoore mum baɗaɗo tête de liste on ɓuuri waɗede yahare on ɓuuri holnade département Kanel enen fof hande o enen hunare wona enen tan hunare tan ni ko département o fof foti tinnanademo ko gorko nunɗuɗo gonɗuɗo gorko nunɗuɗo gonɗuɗo so tawi Allah waɗi e mano o waɗi eli département o wuuri mboɗo wawi widde ni réseau o wuuri wona haalaka haala département o sabu omo watti hakkille e nokku o no feewi kadi ala e mana hande ko darani sona e mana koyne ƴellita wuuro ngo e ko ƴellita diwan o allahumma salli ala seydina Muhammad wa sallam min noon kam wonnon mi wawa haal merci beaucoup o waɗi insister sur Amadou Samba Kane ne jogui gandal ne jogui nafoore ine jogui needi momi waɗi validé ɗiɗon gueɗe tati foof Amadou Samba Kane nde naati LONASE tawi ko LONASE ne yani 7 milliards Sénégal ne loha e on domaine o yolti ɗum ko en moins de 7 mois o waɗi proposé programme de développement e LONASE o ƴeewi o tawi NEPAD ne laƴanno ko Abdoulaye Wade waɗno créé ko o ɗofti NEPAD o waɗi créé ALA association des lotos d'Afrique o ƴeewi oɗon kalis jibinteɗo e nder Afrique ɓiɓɓe Afrique naɓe ne tampa leydi fof e nder Afrique ɗo loterie nationale woni o yeehi ɗon o waɗi ɗon créé agence o holli ɓeɗon hol lawol o rewi ha Sénégal loterie o ummi ha o ɓeydi ɗon liggotoɓe ha ɓe ɗaminanoki liggade batti liggade ha ɓe jagonaki gandal wawde liggade e ɗi domaine o hokka formation dabɓe mbawi liggade naftoro ha oɗo saaha joni donc so tawi mo jogui gandal wawde wadde géré Sénégal mi jaaɓi kadi ɓeɗo wonɓe ɗo hande ɓe keptini Amadou Samba Kane Ousmane Sonko nde ari ɗo heccanki nde wonko haali o wi ko grand omo sohli ɗum kanko kay o haali omo andi ɓe mbi yitere rondota kono andi ko hoore hattani wona donc kalɗa ko on le confirme donc eɗen jaaha e jeunesse o dokken micro meɗen no wiyeteno Ousmane Maymouna s'il te plaît il faut venir dire un mot way par ce que amin gandi ko jeune dynamique ko jaddiɗo Amadou Samba Kane alors wonko heewi ko ganduɗa omo liggo ɗum less pour jaggande Amadou Samba Kane kadi ko jeunesse wasata wonko yiɗi haalde wasata wonko faami wonko famani wonko yiɗi famminde ɗum ɗon foof Ousmane ko an wawata wallude min hen tiya le micro on calminama on beltanama donc programme momin gonɗo henna ko affaire législative o donc minen min mbaɗi souteni ko Amadou Samba Kane o yeyata ko Amadou Ba ko makki subno kanko Amadou Ba o wi ko kanko hooli nde o haali ɗum noon min jaade makko présidentiel joni noon min garti ha ɗo hen ene wayno o yeehi banggue makko minen min jaade Amadou par ce que minen leader amen ko Amadou Samba Kane kala ɗo Amadou yeehi minen ko kanko min doftata ko kanko min gandi ɗo hen Amadou nde wonno LONASE ko waɗi ko kala ɓiɗɗo Fuutanke dans la région de Matam fof ne andi ce qui est capable o waɗi fof mais neɗɗo noon aɗa wawi wadde hunde yimɓe ne jawma en tout cas c'est un leader e nder hunare ɗo min kay vraiment ko Amadou tan gandumi ko kanko tan wawi waɗande min ɗo hunde kadi so Allah newni o woni député donc wona wuuro ngo fof ko département o foftinat déjà o subama ko kanko woni tête de liste men kanko woni tête de liste men donc tinoɗen e nder hunare kay dans les normes ko 100% min poti gagnade inchallah parce que c'est un leader hono makko ala ɗo hen
Allah kadi ne seede ɗum wallahi Amadou il est seul ko min kay en personne so oppi politique mi yaafi parce qu'il est le seul kanko tan wawi wallude men hujjaji men e nder hunare ɗo en au nom de la jeunesse on jarama Allah jarama on jarama la jeunesse anda goɗɗo yiyani goɗɗo so wona Amadou Samba Kane donc dokken micro o bandiraɗo debbo Kadi Ba par ce que rewɓe nanno darodira on jeyani noɓe darodira ɓeɗo ɗo jeeyata te kamɓe ɓuuri en hewde donc dokken rewɓe micro se Amadou hey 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 fii ñoo ko moom assalamu aleykum moon ɓiɓɓe Hamadou Hunar naaɓe goto fof mi salmini ɗum inde mum mi mbaadi yettode mum mbaɗete tettonowo hoore mum en mbi alhamdulillahi rabbil alamina Allah alhamdulillahi rabbil alamina Allah jettojo godani Allah te kadi enen Hamadou Hunar naaɓe ala ko mbawmi wiide so wona ken joom sens en woni ken joom sens en wiyede Amadou Samba Kane koye nder Hamadou Hunar jibina tan ko faaro ala ko haala ko heddi ko gari ko joom ñalɗe ñalaɗe Amadou ne yaara sesa ne haalda sesa ko Amadou en ɗiɗo fof noon koni Amadou Samba Kane ko on mbiyanmi ne yaara sesa ne haalda sesa ɓe mbi cukalel anda oto président andi ko oto bamum enen ganduɗen ko Amadou Samba Kane nafoore mere Amadou Samba Kane kala ɗo nodda omo nooti kala élève janngowo e nder Dakar ko toon tuggiranmi mi faata Fouta ga Amadou Samba Kane ne darani ɗum sa yi neɗɗo uni lacciri jordi neldi darima e garage ne ƴeewa jahowo Dakar ne nelda Amadou Samba Kane dari itti ɗum kala lewru omo itta e million ngaji 5 omo rokka sukaɓeɓe pour locataire maɓe so ummima ɗon o arti Fouta ga kala neɗɗo natɗo e nder galle makko o jolni jungo e poos o totti Amadou ne yurmo Amadou ne muña te kadi Amadou kecco ɓernde nde forage o boni ɗo kamɓe diaspora en ɓe ngari ɓe gaddi kalis mabɓe ɓe ndendini mbi DG min gaddi million ngaji 3 DG wi Allah jarama on liggima ko gonga koni joni min ne ɓaari million ngaji 3 gadduɗon min mi waɗi million ngaji 11 mi fewniri forage o kalis mo jogui ɗon o mbaɗe l'argent de poche mo yiɗa wuuro mum watta ɗum mo yiɗa hoore mum watta ɗum o ummi hen wiya Chinese koko yoɓete so wona ɗum hay goto remata maaro hay goto ñamata Amadou waɗi ko million ngaji 7 yoɓi Chinese naɓe mbatti remde Amadou nde wawno wiide henna hay goto meeɗa ittuɗo sac maaro tocci ɗum koni wanno no yiɗana Hunar naɓe Fuutankoɓe heegue saka Hunare ni woni o ummiti toon o ari e jeere he o mahi jeere nde ha feewi o ummi toon o ari ɗo garage ɗo on jii garage Hamadou Hunare hande no wayi tabarakallah machallah on jii collège Hamadou Hunare on jii lycée Hamadou Hunare fof Amadou kala ɗo nodda e nder Hamadou Hunare ko dariɗo te kadi kala ñawɗo ko Amadou safrata Amadou wiyani woyi wiyani ha te kadi o fiitaki becce makko so tawi noon enen Hamadou Hunar naɓe ala ko heddi so wona wotan de Amadou Ba beele en Amadou Kane wi en gotan Amadou Ba en ngala darde enen ngala darde joguiɗen tan ko dogdu ha nder paale inchallah rabbi te kadi Allah ne wawi wadde ɗum te kadi o waɗa ɗum inchallah saabu moƴƴere makko saabu needi makko saabu wonde makko jurum deero kanko Amadou Samba Kane mi salmini Hunar naɓe fof noon baɗeteɗo tettonowo hoore mum mbiɗa ñaagui yon daron ɗon Amadou Samba Kane daronto ɗon ko koye moɗon salli ala Mouhamadou mi salmini en un an hitande wotere mbaɗa dégagé presque 1 milliard de francs CFA dans le domaine de la santé, de l'hydraulique, de l'agriculture et de l'éducation. Leader goto waɗa ɗum e département de Kanel, mi sikku leader goto waɗa ɗum e région de Matam. Donc sen keeɓi onon leader omo fayi assemblée nationale eɗen jogui ko ɗoftuɗen eɗen jogui mo ɗoftuɗen eɗen jogui kadi ko susni en
par ce que gacce galanta en eɗen gandi ɗum kam et puis eɗen gandi aussi ala leader goto bawɗo dañde chance ɓurɗomo Amadou Ba dañi o donc nane mbiɗa ko oɗo Amadou e oɗo Amadou addinimi miijade wonde Amadou mo Amadou donc sahaji Alpha Balobbo en donc ha feere ne wawi wulde kono hoto kulen wona d' accord fulɓe ne ɗo hoto jane yasinde d' accord Hadja Kane madame Ablaye min dokkuma konngol par ce que annene amin gandi ka militante WINNDERE